de terkete wirtu nofruma keɗoɗa giɗam wona sirameje wona fitilaji ɓuri goɗɗo Dijjee Diallo ko gorko jiɗɗi yanke bulle jottare jom jamanu tawatere toon toon waɗi ɓe nokku yurmeende bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyeteɗo ko kewi nde toon to nder internet woni laylay rende mo ganduɗa ñande kala e Allah eɗen jii ko hesɗi ko hawni ko ubini toon to nder wiyete ko internet bandiraɓe nde yewtere ko madde ɓennata musidɓe tedduɓe jaam hire mon joljole internet kabaruuji mon laaɓɗi laaɓtuɗi jawɗi jaaduɗi e jamanu arata ko alkamisa kala e aset so tawi waktuji nogas e ɗiɗi e feccere yoni Dijjee Diallo adda noon ko ɓuuri labde e kabaruuji no hannirtini en beltanima hettiyanko men joljole internet hande noon mbiyen ma en jaa ha toon to babaɓe keɗoɗen tawi ko maire mo babaɓe e ko waɗi toon to babaɓe kanko maire babaɓe holno yiri ɗum est ce que tawimo toon to babaɓe ɗum ɗo foof mbiyana man maire mo babaɓe ma jabtomi e nder joljole internet ma en jaa ha toon to leydi Gambi eɗen gandi sumgoji hande toon to leydi Gambi ene wayno mbiyen noon o saaha joni ene wayno résultat ji nana puɗɗo tellade mami haala noon o saaha joni holli gonɗo yeeso ɗo e ɓoyde tan ma en jañño hen ma en jaa e nder leydi Sénégal eɗen gandi tawi kadi ko oɗo biteɗo Sidi Lamine Niass mo Walfadjri eɗen gandi ko hande waɗi duuɓi tati ko yalti aduna kanko oɗon Sidi Lamine Niass ma en jokkodir tawi koye Abdoulaye Sarr mo Weltaare ɓiɓɓe fulɓe kono kadi ko Abdoulaye Sarr mo ganduɗa ene tawe toon to télévision mo Walfadjri ma on ketto Sarr Abdoulaye Sarr ni ko kanko tigui uddata hande joljole internet mi wimon noon joljole internet ɗe paami faltaki hay goto saabu eɗen gandi kabaruji joljole internet yimɓeɓe pop ne keɗo ɗum no hannirta ni ɗum noon mi waɗi joyeux anniversaire ɓe ganduɗa eɗen gandi gonɗen koye 4 décembre eɗen gandi décembre ne heewi jangde ɗum noon mi waɗi souhaite joyeux anniversaire toute la célibataire mana kala to fulli célibataire woni debbo woni gorko mi waɗiɓe anniversaire no hannirtani ndeysan wallahi ndeysan a régi dokke en maire babaɓe dokke en maire babaɓe kettoɗenmo no hannirta ni régi dokke en maire babaɓe kettoɗenmo maire babaɓe jaam hiiri sallallahu ala nabil karim denɗi a jarama mi yettima mi salminima kadi mi juurimama mi nani namdal ma namde ma tati ɗe namdiɗami ɗe mbeɗa ƴettuma e intérêt o e goƴa o e kadi e yidde ko laaɓi ko eyyi ko laaɓi ko kam 28 novembre tawanimi babaɓe gummimi babaɓe ko alarba hade ɗum donc alarba gummimi toon hedde 11h30 mbeɗa wondi kadi e yimɓe hewɓe yettude Allah kadi ɓen kadi hen goto ga ko musidɗam wiyete ko Ali Diallo kañum e bamum denɗam gañiɗo ono enfin ɓiyam gañiɗo biyeteɗo Toma o kañum e bamum yiidi yumma e baba minen jaaduno minen gartidi no wiye Ali Diallo donc yettude Allah ɗum tawanimi babaɓe gummimi babaɓe donc ko alarba sikki foti wonde ko hedde 24 novembre eyyi ɗum noon mi salminima eyyi bon wama namnal ɗimmal ngal hande ko kewi babaɓe ko yettude Allah ɗum waɗiri no foti waɗirde kadi eɗen jetta rewɓe ɓe e darde mumen kadi ɓe darima guila ko haadi hande par ce que kamɓe déjà ñande altine nde rewɓe mbaɗino marche babaɓe marche pacifique ɓeɗon e hande kadi mbaɗi marche pacifique ne gardi yumum toma kaali ko woni saqqaji mumen kaldi e autorité ji ɗi foof en tout cas autorité ji administrative ɗi ɓe jettini ɗumen mette mabɓe e goƴa mabɓe mette ɗe kadi ko enen e mabɓe foof e onon foof e aduna o foof enen e mabɓe ndendi mette ɗe kadi ɗum kadi eɗen jetta Allah e rendude e bandiraɓe meɗen mette so keeɓi ɗumen sabu en hoddude sabu en jiidude sabu en ardade e gueɗeji foof ena mbaɗi ɗum e kadi sabu ɓiɓɓe ɓe kadi wonde ɓiɓɓe men en jeehino babaɓe noon en garti
en jehino babaɓe en garti kadi famille aji ɗi fof en jettima ɗumen goto fof sukaɓe meɗen ɓe fof en juurima en calmini ɓesguji mumen fof en kaldi toon kadi haade ɓeeɗo arde en kaldi arɓe hannde ɓe arde en kaldi enen e koye men enen e mawɓe wuuro ngo fof c'est à dire mawɓe wuuro chef de village conseil municipaux adjoint au maire notable uji cadre uji kadi ko c'est tous les responsables politiques y compris ceux de l'opposition minen fof ndendi darde nde ndendi hare nde par ce que min joni ɗum ɗo wona politique ko enɗam donc koye ɗum kadi min dari ay a jarama pour ay troisiéme question mo namdiɗa ko faati e no min mbaɗata ɗum yetto ɗo foti yettade fof eyyi ko hen min goni ko ɗum nayimi toon min e député babaɓe Sow Oumar min baddi batu e mawɓe wuuro ngo fof min kalde mumen caggal nde min neeli ɗumen kañumen e koye men jettini goƴa amen e protestation ngaji amen haade amen arde nde min gari nde kadi min jeehi minen e koye amen yiide préfet babaɓe administration babaɓe fof pour d' abord hollude mettere amen eko waɗi ko e de façon officielle et solennelle eyyi ɗum préfet enregistré ɗum min kalni ɗum kadi min jiiɗi ko ɗum ɗo laɓɓine waɗe commission d' enquête ha yimɓe ganda goto fof responsabilité mum min kalni ɗum kadi ko min jii hen walla ko min nani hen e mesure aji keñiɗi poɗɗi waɗede eyyi ɗum kadi yettima eyyi ko wona ɗum ko kadi min jetti ko jaam e subaka he e wendoko he kono noon hannde e ñalawma he min jidiri e ministre de l' intérieur min e député ɗiɗi babaɓe ɗi foof min jettinimo directement komin kaldi toon e ɓesgu ngu e ko jinnaɓe sukaɓe ɓe kalani min e ko ɓesgu babaɓe fof haalani min e kadi e minenne mettere amen e ɗum ɗo min mbimo kadi min jettini ɗum autorité ji makko wonɓe to babaɓe kamɓene kankone min jettinamo ɗum en tant que ministre de l' intérieur o wawa yettinde ɗum mawɗo leydi ndi anda wonde ko kewi toon ko muusɗo en o e mette ɗe dañƴen hen ɗe e namnade en yo ɗum waɗane yo ɗum laɓɓini ande waɗɓe ɗum baɗɗo ɗum fof ɗo tolni fof waɗe sanctionné walla lawol fawe dow mum eyyi ɗum ko hande min e député Sow Oumar e député Ndiaye Oumar min joɗodima e ministre de l' intérieur fodde waktu min kaldi komin ponno hen haaldude fof ko ɗon noon mbawmi haalde ko détail uji keddiɗi ɗi min melani haalde a jarama maire babaɓe on kettima no hannirta ni eɗen gandi en jii won e vidéo ji toon to babaɓe ne wayno ɓe gaddi ko wiyete ko renfort mana addude ko wiyete ko police ɓeydude ɗum toon to nder babaɓe en cuwa noon laaɓede holko saabi laamu ngu ɓeydude ko wiyete ko ndenka e nder police aji tawateɗi toon e nder babaɓe eɗen mbatti hakkillaji men kadi tawi kadi ko tooma o saaha joni gonɗo toon to leydi Sénégal ene safro jen ƴeewen toon to leydi Gambie sumgoji no jaari toon to leydi Gambie. assalamu aleykum rahmatullah Dijjee Jah mi salmini dendagal hettoroɓe médiaɓe eyyi hande ko hande wonno 4 décembre wonno hande jeetade leydi Gambie eyyi wakko e woto ɓe gonnoon e wayno ɓe jalti ɓe gooti eyyi ɗum kam ne wayno oɗo saaha joni kam hankkadi ne wayno ko résultat ji tan padani ene wayno Banjul ɗo kam ko ɓuuri hen jalɗade hollirama nokkuji ɗi fof ene waɗi ma won hedde nokkuji jeegom ni eko nandi hen nokkuji ɗi ganduɗa wonde no koto bureau ji ɗi gon daariɗo toon fof kala hen bureau kam ko wayno mawɗo leydi o ene ƴetti woni Adama Barrow ɗo e Banjul kam wonande Banjul kam mbiyata Banjul central Banjul ouest Banjul nord eyyi fo muɗum ne wayno ko Adama Barrow ƴetti ɗon ni heddima noon ko aɓene kaala ɗum suwa taw yaltude nokkuji résultat ji gummotoɗi dow ɗi ko wayno Serekunda en ko wayi hen ha ɗo ha Basse en ha ko nandi hen eyyi wayno waɗi hen ɗo ko ɓuuri hen hewde kam ko kanko hollirte eyyi kanko ardi kono noon ne waɗi hen nokkuji ko wayno hedde Basse en toon fof ko kanko ardi ɗo ɓe mbiyata wonde noon kañum to ya jamme jeeyno to ɗon kam ko wayno ko Dabo ni no wayno on ardi toon eyyi aɓene garti aɓene kolli résultat ji ɗi tan so tawi kadi en keeɓi hen ko ɓuuri labde so Allahu lamɗo jaaɓi ma en jettina noon inchallahu kadi wonde ko mbawa yettinde yimɓeɓe salmini on mi downi moon ñagandu moon Allah moƴƴere o kadi Mamadou Dia goye joɗiɗo ɗo Banjul a jarama Aliou Mamadou Ba Allah jarama ha toon to leydi Gambie no hannirta ni on paami
Dabo ene wondi e Adama Baro mbiyen ene wayno ko kamɓe tigi o sahaa joni ene wayno won noon ñohanɗomi lesdal ene wayno toon to Gambi ko premier tour oɗo de wi kam vraiment ɗo dal gasi hidde tan mata ko ha wiyata tan ɓe mbiya ko Adama Baro gayi c'est les irwal ha cahan jen jew en ceerno Sar Abdoulaye Sar mo weltare ɓiɓɓe fulɓe ko kanko tigui uddata joljole internet no hannirta ni e nayi décembre 2021 no hannirta ni eɗen gandi hannde waɗi duuɓi tati ko Sidi Lamine Niass mo télévision wal fajiri yalti aduna eɗen gandi noon oɗo Abdoulaye Sar kanko e hoore makko koye télévision o liggoto ɗum noon ceerno Sar min calminima. A jarama Dijjee Diallo, min calmitimama min juurimama kono ne kadi calmini dendagal hettiyankoɓe ayawo Weltaare TV kala yewtere men joljole internet hewde arde oɗo hen saaha kala jamma. Namdal ma ko bangal fayida no fewi ko fate banggue télé wol fajiri ha tenti noon e on gardinoɗo télé wol fajiri ko mbawmi wiide tan eɗen duwanoma nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala woni no mbiruɗa ni nayi hande décembre waɗimo duuɓi tati ko yalti aduna ko teskimi toon to télé to eɗen jara noon président suudu men SAS woni docteur Abdourahmani Ka jeyɗo sababu ha jaaden toon kono en teskima toon ko nokku mawɗo kadi ko nokku baɗaɗo ngaalu tigui tigui saabu so tawi a ari toon aɓe jogui saaluji kewɗi ɗi ganduɗa ɗo yuɓɓinte jewte cirtuɗe kono noon kadi aɓe jogui nokkuji kewɗi ɗo yuɓɓinte ko fate banggue kabaruuji taw kadi ko nokkuji kewɗi aɓe jogui kadi nokkuji kewɗi taw ganduɗa ko juɓɓinteɗi jewte taw ganduɗa kala garɗo ne wawi yuɓɓinde yewtere taw yidirani e goɗɗo taw joddaki e goɗɗo ko télé kadi gonɗuɗo e radio ɗo ganduɗa kadi ko nokku heblo tigui rigui mi teskima toon ko nokku heblo saabu so tawi a ari toon an hoore maɗa gonɗa koye école saabu no jarata no kalirta no gollirta kala e saaha kala aɓe battuma e lawol ha an hoore maɗa nittina gonɗa koye école gonɗa koye hebbitorade gandal e nder teskuye meɗen noon wonande jaydiyankoɓe hewɓe hande taweteɓe nder leydi Sénégal hewɓe hen jalti ko toon to média wal fajiri to kadi ko toon kebli ha cuusi ha mbawi yaade e médiaji goɗɗi en jii kadi e nder galle o e hoore mum to télé o woni ɗo ne woni ɗon juma mawɗo no fewi jama mawka no fewi en jogui kadi heblorde mum mawɗe no fewi taw ganduɗa ko ɗon yimɓeɓe kala juulata taw kadi jama kane hebla no fewi so tawi yiiɗi yuɓɓinde ɗon yewtere ɗa yuɓɓinde ɗon yewtere e hoore mum taw kadi yewtere waɗa kuccam e nder windere nde kala ha wawa yiyede e nder windere nde kala ko nokku mo ganduɗa nokku mo heewi jaam saabu ala fitinaji ala kareli kadi a tinta hen caɗele saɗa waɗa yewtere maɗa a tinata caɗele ko fate banggue haalulaji walla goɗɗum ko an tan aɗa waɗa yewtere maɗa taw kadi ganduɗa ɗo waw yewtere nde kadi ene ɗofti ko mbatta ko ɗum ɗo henna kala en teskima ɗum e nder jayde wol fajiri ko wiide en tan ɗum ɗo henna ko neɗɗo goto waɗi ɗum ko wayno hande télé wol fajiri ko neɗɗo goto waɗi ɗum enen noon hande leñol men ne yaaji eɗen mbawi rentude mbaɗen télé ɓurɗo oɗon walla télé kam ɓurɗo on mawnude walla jerdirɗe on ha enenne koye men mbawen jeyde koye men télé taw ko gonɗo hande keptinaɗo e nder winde nde honono télé wol fajiri hebtinirani saabu wol fajiri hande sa wiɗum e nder leydi Sénégal kadi mi teskima kalɗo garmi e nder wone dente so tawi mi yi ko wal fajiri tan mboɗo tina yimɓe ne guittana gueɗal wal fajiri saabu wal fajiri ene ɗeeɓi hande e hettinede ko télé ɓurɗo ɓattitade miskineɓe leydi ndi ko télé ɓurɗo ɓattitade ɓen woyoɓe bojji mumen ko télé ɓurɗo ɓattitade ɓen ñoolaɓe so tawi hande yimɓe ne jogui ko gullitto ko goytoto caɗele mumen ɓuuri wawde dogande ko wal fajiri kala noon gullitiɗo e caɗele muɗum aɓe kadi ɓuura wawde yaltinde ɗum tagui noon min mi teskima kalɗo garmi fodde ko mboɗo feeña hande o e télé o mboɗo jogo respect yimɓeɓe ne jogo e am hurum mawɗo no fewi ha tenti noon bandiraɓe men hoddimmen ɓe woni yeeru mum tan ko ñanden nde min jeeyi ɗo e Daara Jolof nde min gari ko taw hanti mawɗo leydi ndi fandimi yettade ko nde min ɓatti gendarme ɓe ɓe mbi min ala min mbawata ɓennude hankkadi jaydiyankoɓe kala naati gayni e holko refti hen e nde mbimiɓe tan nani ko micro wol fajiri suudu men pulaar tan ɓe mbi min ko ɓenne min ɓenni hawre mollidi ari Allah waɗi ni kisa image mo min ƴetti toon foof kominen ƴettan ɗum koyamen e yeeso mawɗo leydi ndi haw natoy e jooɗorte makko ɗum ne kadi mboɗo teski wol fajiri ne ittana ngal ɗon gueɗal manggal no fewi ɗum nan ko wiide en tan enen woto keeden tan e wiide ken añaɓe en jiiɗaka ɗo ala yonti mbaɗen ko ene yiiɗa en woni ko ene yiiɗa en cooden émission ngaji cooden sponsor uji cooden téléji
enenne kadi kuufen kaalirɗe timmuɗe ñaalten ɓen jottoɓe ɗon ɓe mbawa feññinande koye men mbawa feññinde en jaɓen kadi noddude ɓen wonɓe téléji gara e guure men taw ko on mbaɗa transport jomumen gara mbaɗana mon jewte kolliron ngaalu mon kolliron fina taw mon kolliron leydi mon kolliron ko ngakki on yaltine téléji sabu ne laare kadi mi teskima e jayde Walfadjri kala ko ɓennotoɗon laamu ngu ne ndaara téléji keddiɗi ne wawi ɓe mbasa laarde no wooro kono noon kala ko ene ɓenna e Walfadjri ɓe laarata sabu hokkuma ɗo yeru way kono dinguire ɗe ni dinguire men ɗe so tawi eɗen mbaɗa jewte dinguire men kala neɗɗo ɓurɗo wawde hettade audio ma ara wanma contre e nder audio ma o ko on ɓurata wawde hettade audio mum ƴeewa holko jogori wiidema kono noon yimɓe ara to mbiya ha haali gon kalɗa kone moƴƴi ɓen aɗa wawi heɗade sabu ɓen ko yiɗɓema aɗa andi ɓen mbiyatama haydara kono noon Walfadjri wayi kala konngol ngol kalɗa laamu ngu pop ne heeɗi sabu laamu ngu ne andi ko ɓuuri hewde ko toon ummortoɓe ɗum firti noon ko télé mo ganduɗa battaɗo haqqille hannde enen e koye men so tawi en goni toon deke fulɓe kañumen poti ko wattude haqqillaji mumen toon mbawa tigui addude élément ji men mbawa kadi noddude en mbawen yaade e nokkuji ha ɓuuren wawde yaltinde ha tengti noon enen wonɓe e caɗele e saaha kala eɗen mbawi wullitade caɗele men laamu ngu ne laara ɓe ganda so tawi hannde ko wayno mairie ji men ɗi walla ko wayno député ji men ɗi gollaki toon enen kollen ɗum ha laamu ngu e hoore mum lamdo leydi o wawa andide foof wo anda janggo jaam wiya aha an noon député gonɗo e nokku walla an oɗo hen maire joɗito walla an président régional gonɗo e oɗo nokku min nani yewtere waɗi to hen yewtere nde ɓe kolliti caɗelen toon holno ɗum wayi ay joomum susa yeddude deke firti ko ɗum woni ko yewtere nafata ko yimɓeɓe mboɗo wasito e ɓatta ko wona ɗum ko jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ha tenti noon yewtere meɗen joljole internet eɗen duwono Mauritanie kala eɗen duwono Sénégal eɗen duwono fulɓe kala wonande jaltugol aduna Mamadou Demba Sy eɗen gandi ko hannde waɗi duuɓi 5 ko yalti aduna onne kadi en duwono ɗum en tini kadi duttugol aduna jaltugol aduna wonande nede mum Tijjani an goto mo parnotoɗen ɗum ne kadi en nelde duwaw nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko assalamu aleykum wa rahmatullah maaleykum salam wa rahmatullah on kettima ceerno Sar Abdoulaye Sarr ko kanko tigui haali on naniri noppi moon eɗen duwono tawi kadi ko jinnaɗo debbo oɗo biteɗo Tijjani an eɗen gandi yumma ko yalti aduna yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna yo won koddiɗe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam on keɗima ko Sar haali ko toon to leydi Gambie joljole internet eɗen jogui Amadou Diaw régine wiyami hay so tawi ko bon hay so tawi ko seeɗa keɗo ɗon kankone mbaɗani Amadou Diaw arta tan koye leydi Gambie eɗen gandi omon toon bon hay so tawi ko seeɗa par ce que ene wayno waktu huuɓi ha laaɓi ceer ko keddon ɗen ko hojomaji tan walla seconde aji tan heddiɗo joljole internet gasi ha laaɓi ceer on jarama en dokkodiren aadi so Allah jaaɓi ñande alkamisa garten e joljole internet eɗen gandi joljole internet ne heeɗe no Walfadjri heeɗirte ni no téléji mawɗi ɗi heeɗirte ni ko noon joljole internet e Dijjee Diallo e yaadiɓe mum kala ko noon keɗirte no wanirte ni lawol ɗum noon kadi eɗen gandi ko ɗum ɓamtare ɓamtare kono kadi ko ɗum hunde nde ganduɗa ina fewna démocratie e nder leydi ndi ƴetta élément ji en tant que pouvoir aɗa wawno wiide ko an ɓuuri doole ko an tan jogoto ani de koyete ko garde corps uji kono noon Sénégal ko deuxiéme tour tan opposant heewi tottede garde corps ɗum noon kanko Adama Barrow o waɗi ɗum ɗon e gueɗel gonguel ngel ganduɗa en teskima ɗum saahaji en jaade makko e nokku mo ganduɗa meeting o gasata ko 2 heures du matin e oɗon bayal kanko Adama Barrow so ummima ɗo Ousseynou Dabo walla Issa Fall walla Mama Kandé walla Khalifa Sall ara waɗa ɗon meeting ɗum noon kadi ko démocratie mo ganduɗa vraiment ina jibine ɗo e nder leydi Gambie ɗum noon kadi ko Adama Barrow waɗi ɗum ko wona ɗum ko kadi en jii Gambieji ɗi aɓe belti e élection kono kadi aɓe jiiɗi élection o waɗa pour ɓe mbawa ruttade e golle mabɓe sa ƴeewi kamɓe foof ko woni koɓe kalata ko yo force of décembre ara 4 décembre ara kamɓe foof ɓe jaaha e urnuji ɗi ɓe goota ɓe ƴetta buluji mabɓe no mbiɗen ni tan Gambie wotirta ko buluji wona comme Sénégal comme kayitaji ni ko bulu garata ƴetta nanna ɗum e caisse mo ganduɗa ko on woni candidat mo jiɗɗa wotande caisse foof noon ina waɗi ko wiyete ko plaque uji nder plaque fof waɗata ko foyna bo e temedere boule ɗum noon kadi ina webtina ko wiyete ko limgol ngol Adama Barrow noon ko jinnaɗo makko debbo ina wiye madame Khadijatou Diallo iɗi wadde sanga waktuji 9 donc kanko jinnaɗo makko debbo ina wori ina jaam wooti nane subaka duumi ni o haali koye ɗemgal pulaar kanko yummum Adama Barrow nde Allah hokkata Adama Barrow polu kono noon nde jaam e kisal duumoto e nder leydi ndi saabu so jaam ala jama julitaki Adama Barrow kanko eɗen mbawi wiide ko 2 gallons donc o nandani e Moussa Sène kanko jiigo rewɓe ɗiɗi e voilà donc o ari ɓe gooti hedde 11 heures o waɗi discours makko noon wiide yo yimɓeɓe foof jaa omo
heeɓi haqiqa ko kanko Adama Barrow ko kanko gañoto kono noon aysi woni ɓen ɓe ngannduɗaa ko kamɓe jogi ko fati e sonngoji ɗi yoɓe